أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Caggal yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, banndiraaɓe ndaarooɓe Ayaawo Piindi TV, min calminii on, min njuuriima on, mbiɗen njaafnoo on, mbiɗen njaafoo. Haa jooni en ngartii e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, baɗoowol ɗo e Ayaawo Piindi TV. Eɗen kaalnoo e jeewte meɗen ɓennuɗe ko faati e ñaawooje Lislaam, haa eɗen ngari heen e njuulu. Eɗen tolninoo e sarɗiyeeji ɗi ngannduɗaa ko heen njuulu sellata, ɗi ngannduɗaa so tawii neɗɗo accii ɗum, njuulu muɗum sellataa. En kaalino e ɗiin sarɗiyeeji ko wiyetee ɗaharatul habas e ɗaharatul habas, hadasin e habasin, maana laaɓal ko faati e soɓe. En mbino wonande neɗɗo juuloowo o, njuulu makko sellataa so wonaa o laaɓa e laaɓal soɓe. Laaɓal soɓe en kaalino woni laaɓde e ɓanndu ma, tawa aan juuloowo ɓanndu ma alaa soɓe, tawa kadi comcol ma alaa soɓe, hono noon kadi nokku mo njuulataa o tawa alaa soɓe. Ɗum ɗo wonno laaɓal e soɓe. Mbiɗen kadi laaɓal e taƴre woni ɗaharatul hadasin. Laaɓal e taƴre woni salligaade e wonande oon neɗɗo taƴraaɗo mo sallige waɗɗi. En kaalino heen kadi, kaalɗen holno salligorte. En kaalino farillaaji sallige e sunnaaji mum e ko nanndi heen. En kaali kadi e lootaade janaaba wonande oon mo janaaba waɗɗi. Nde wonnoo laaɓal e taƴre ko ɗiɗi roondi. Neɗɗo mo ngannduɗaa ko sallige tan waɗɗi e makko, so salligiima woni o laaɓi e taƴre. Ene waɗi goɗɗo kadi, oon alay sago looto janaaba. Eey. Oon noon woni mo kaalaten alhaali muɗum. Caggal en kaali holno janaaba lootorte. En kaali farillaaji muɗum haa en cifiima no lootorte. Hannde eɗen kaala, so Allah haaji, hol oon neɗɗo woni njuulu mum sellataa so wonaa o looto janaaba. Ine jeyaa heen ko wiyetee janbuɗo. Eey, janbuɗo woni mo janaaba waɗɗi. Eey, ma en ngar heen. Ine jeyaa heen haa jooni kadi debbo jiinooɗo ƴiiƴam ella. Eey, o laaɓi heen, on kay, on ne kadi alay sago o looto janaaba, ni njuulu makko fuɗɗo sellude. Ine jeyaa heen kadi debbo laaɓɗo e ƴiiƴam ɓesngu. Eey, woni mo ngannduɗaa ko jibinɗo. On sahaa ƴiiƴam jibingol ngol ari e makko. So dartiima, alay sago o looto janaaba nde o watta waawde juulde. Eey, so tawii ko janaaba o, gonduɗo e janaaba mo ngannduɗaa njuulu mum sellataa so wonaa o looto janaaba, ine jeyaa heen renndeede. Bi maana neɗɗo rennda e joom suudu muɗum, ma walla debbo rennda e joom galle muɗum. So tawii renndeede woodi, hankadi so maniyu ari, so maniyu araani, lootngal waɗɗiima. Eey. So maniyu ari, so araani, so renndeede woodi tan, lootngal waɗɗiima. Ma walla renndeede waɗa, maniyu ara kadi, haa jooni lootngal waɗɗiima. Ma walla maniyu ara, tawo lootngal, no tawo renndeede waɗaani, haa jooni kadi lootngal waɗɗiima joomum. Eey. So a nanii noon, so tawii neɗɗo yi'i maniyu yalti e muɗum ine looto janaaba, ko maniyu mo ngannduɗaa ine wondi e dakamme mo aada yaari. Eey. Holko woni ɗum? Neɗɗo mo ngannduɗaa ko ñaw waɗi maniyu ne yalta e makko, walla immo tan yalta e makko, taw wonaa ko aada yaari ko, taw wonaa omo wondi e dakamme, wonaa haydara. Walla no Cheikh Khalil wiyanno, wayno yaari fiɗi mo, walla ko nanndi heen, o maniyi, oɗo maniyi lootantaake janaaba. Eey. Ko gonduɗo e dakamme wiya. Dakamme o kadi wiya ko mo aada yaari. Taw wonaa ñaamɗo suukara walla ñaamɗo njuumiri weli e makko haa ɓurti, o mani alaa. O heɓi dakamme, ɗum woni sababu. Kono noon, oɗo dakamme aada yaaraani wonde neɗɗo ina maniyo e makko. Ɗum waɗi oɗo haa jooni lootngal waɗɗataako e makko. Eyi. Kono noon, so tawi omo salligino, sallige makko boni. So tawi mani ari e ɗiɗo sifaaji, waɗɗinta lootngal janaaba, kono noon ina waɗɗina salligaade gonngol nde o waawa julde. Aha. Hono noon kadi, neɗɗo gonduɗo e joom suudu mum haa gasi, tawa maniyu yaltaani. Caggal mum o looti. Eyi, o heɓaani yaltinde maniyu. Haa jooni en mbino lootngal ngal ina waɗɗii mo. So tawi o lootiima, caggal nde o looti nde, maniyu o fuɗɗi aroyde. Eyi, oɗo o fillotaako lootngal makko ngal. Alaa, lootngal ngal timmi. Kono noon, alay sago o salligoyo gonngol nde o waawa julde. So tawi hawri omo salligi, omo juulanno, omo salligi ngam o juula, hawre mani o fuɗɗi arde, te mani o yalti, woni sababu mum ko renndere nde o renndano ko adii nde o juulata, haa o lootani ɗum. On mani bonnata ko sallige makko, kono noon waɗɗinta e dow makko lootngal janaaba. Eyi. Ko hono noon kadi ina looto janaaba, eywa, neɗɗo mo wonaano juulɗo, eyi, keefeero, o tuubi, o naati e l'islam, on alay sago kadi o looto janaaba. Eyi. Lootngal ngal noon sarɗaaka ko ma o naata haa gasa nde o looto, ma walla ko adii nde o hokkirta farilla konnguɗi shahadatayni, eyi, ko adii nde o seedoto wonde ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Eyi, ɗo so tawi ko adii haalde konngol ngol o looti, ma walla o looti haa gasa fuɗɗi haalde konnguɗi ɗi fof, haa jooni yoni mo. Aha. E nde wonno mo wona juulɗo, ina gasa tawa kala ko addananno neɗɗo lootaade janaaba, tawa omo waɗanno ɗum, tawa ko meeɗa lootaade janaaba, eyi, ɗum waɗi alay sago o looto janaaba. Hono noon kadi wiyaama, ene yiɗana noon suka mo hellifaaka, suka tokooso, mawɗo kellifaaɗo hippiimo, yani e makko. Hono no yoga yimɓe ustiiɓe mbaɗata ni. On ene yiɗa nde suka o lootete. Eyi, koko yiɗa noon waɗɗaaki. Ahan. Ko hono noon kadi debbo gonduɗo e ƴiiƴam ɓesngu, walla ƴiiƴam fiilayru, o laaɓi, alay sago kanko ne o looto, o fuɗɗo waawde juulde. Woni ƴiiƴam fiilayru noon, so a nanii ɗum, woni ƴiiƴam ella. Ko ƴiiƴam ɗam ngannduɗaa ine ara e debbo mo ngannduɗaa ine timmi hankadi sowaade. Aha. So a nanii debbo cowotooɗo, woni so tawii arii e makko, o annda ko ella woni ɗo, woni debbo mo ngannduɗaa o ɓurii duuɓi 7, eyi, haa fayi dow. Eyi, woni debbo mo ngannduɗaa kadi duuɓi makko njottaaki 70 walla ɓura 70, yaha 90 walla ko nanndi heen. Eyi, on natti jibinde. Aha. On noon so tawii yiyii ko yiyata ko, ko ella, wona ƴiiƴam ella, ƴiiƴam fiilayru mbiyannoomi. Ɗum ɗoon ina gasa ko ñaw walla ko nanndi heen. Ɗam ɗoon ƴiiƴam noon ñaawooje muɗum, eyi, rewɓe mbaɗi ko pecce tati. No mbaɗi ko, waɗi ko debbo mo ngannduɗaa ko ngol ɗo laawol o fuɗɗoto yiide ella. Ngol ɗum woni laawol makko gadanol. Eyi, waɗi kadi ko debbo mo ngannduɗaa o yi'i, o yiiti, kanko omo jogii aada makko, ko ɗum heewno, so arii tan ko e aada he heewno haaɗde. Eyi, ne waɗi debbo tataɓo kadi, woni debbo cowiiɗo, maanaam debbo reedu. On kadi ne waɗi sahaa mo ngannduɗaa ina yi'a ella e rewɓe muɗum. Debbo mo ngannduɗaa ko ngol laawol woni laawol makko gadanol, so tawii arii e makko, o teskoto. Kala nde ari, kala ñalawma o tesko. So arii haa woni yoga e balɗe, so dartiima o annda o laaɓi, o watta juulde, o watta hoorde. So tawii noon dartaaki haa yehi woni balɗe 15, yo anndu hankadi o laaɓi. So dartiima o laaɓi, so dartaaki o laaɓi. Nde wonno ƴiiƴam ella, kañum ɓurata balɗe 15, dumunna muɗum. Eyi, arata e debbo ko ɓuri balɗe 15. Wadde so tawi jokki ina ara haa yotti balɗe 15, so dartiima, so dartaaki, hankadi yo anndu o laaɓi. Ko arata ɗon ko haɗata mo juulde, haɗata mo hoorde. Eyi, haɗata mo kala ko ƴiiƴam ella ina haɗatno debbo. Eyi. Oɗo woni debbo puɗɗotooɗo. Wa amma noon debbo jogiiɗo aada mum, mo ngannduɗaa fiiliima fiilti, on so tawi ari e muɗum, Aada makko o, balɗe 4 o yiyanno, ma walla balɗe 5, ma walla balɗe 6. Eyi, so ari tan, haa yettiima ɗoon, heewno ko dartaade. Ngol laawol noon ari e makko, yettiima to aada o haaɗanno, dartaaki. Hankadi yo tesko. So fawi ñalawma gooto caggal aada makko, balɗe aada ɗe, so dartiima o annda o laaɓi, so dartaaki o jokka. So fawi ñalawma ɗimmo, so dartiima o laaɓi, so dartaaki o jokka. So fawi ñalawma tataɓo, hankadi so dartiima yo, so dartaaki yo anndu o laaɓi. Eyi, masalan, so tawi ko balɗe 4 o yiyanno, ngol laawol ari 4 ɗo daraaki, yehi 5, yehi 6, yehi 7, ayi, balɗe 3 ɓeydiima heen. Ɗo so dartiima, so dartaaki yo anndu wonde o laaɓi. Ko are makko ɗo ko, ko jargaaɗo wiyetee, ko ƴiiƴam jarga wiyetee, wonaa ƴiiƴam fiilayru. Yo anndu ko ƴiiƴam ella, o laaɓi, o yaha o ƴeewtoyo cellal makko noon to doktoreeɓe. Aha. Oɗo alhaali makko ko ni. Caggal muɗum noon, ko balɗe 4 wonno aada makko. Ngol laawol ari dartaaki, o limi haa woni balɗe 7. So artoyi gonngol, ari 4 ɗo dartaaki, hankadi aada makko o eggi to balɗe 4 ɗo, yehi to balɗe 7. Eyi, woto wi so arti balɗe 4 tan, so dartaaki o ɓeyda heen 3 haa wona 7, alaa. Hankadi ko balɗe 7 ɗe, yo teskoro ɗoon aada makko. So dartiima ko adii balɗe 7, yo anndu o laaɓi. Eyi. So dartaaki noon, yo anndu o ɓeydan heen ñalawma ɗimmo e ñalawma ɗimmo gadiiɗo e ɗimmo e tataɓo. So woni balɗe 3 goɗɗi, hankadi wonata ko balɗe 10. So dartiima, so dartaaki, yo anndu o laaɓi. Aha. Eyi, so tawii noon ine taƴondira, ara hannde, janngo daro, ɓaawo janngo ara, eyi, jooɗo balɗe 2 artaani, ñalawma tataɓo arta. Holno oɗo waɗata? So ari hannde, o wiya go'o. Eyi, so ari, so janngo so araani, o looto, o juula. Eyi, so tawi ko koorka wonno, o hoora. So tawi artoyi, o lima, o natta juulde, o natta hoorde, o wiya ɗiɗi. Eyi, hankadi ñalawmaaji ɗi ƴiiƴam ɗam arata ɗi, ko ɗiin ñalawmaaji o limata. Ñalawmaaji ɗi ngannduɗaa ine darti araani, ɗiin ñalawmaaji o limata ɗum. Eyi, o noon so yehi haa woni aada makko o, eyi, annduɓe mbi oɗo mo ngannduɗaa koko taƴondiranno, oɗo o ɓeydata heen balɗe 3. Eyi, won wiiɓe ni on ɓeyda balɗe 3. Eyi, kono noon wiyaama o ɓeydata balɗe 3. Hankadi so dartiima o laaɓi, so dartaaki yo anndu o laaɓi. Jooni noon wiyaama debbo reedu, so tawi heɓi lebbi 3, woɓɓe heen ene njiya. Ɓeeɗo noon, so tawi aroyi e joomum, hankadi wona aada makko o teskoto. E hankadi ko balɗe 15. En mbino oyto ko balɗe 15 haaɗi, kono oɗo o teskoto ko balɗe 15. Balɗe 15 ɗi so dariima, o laaɓi. So daraaki, hankadi o ɓeyda heen ñalawma gadiiɗo, ɗimmo, tataɓo, nayaɓo, haa wona balɗe 5. Oɗo ko balɗe 5 o fanndoto. So ɓeydi heen balɗe 5, woni balɗe 20 hankadi. So dariima, so daraaki, yo anndu o laaɓi. Aha. Eyi. So tawi noon ɗum wiyaa ko mo ngannduɗaa, debbo cowiiɗo, ngannduɗaa reedu ndu ɓuraani lebbi, no wiyeteno, yottaaki lebbi 4 walla 5, hankadi ko lebbi 3. Eyi. Reedu ndu ɓuri lebbi 3. Eyi. O sowiima reedu ndu yehi haa caggal lebbi 3. Ko oɗo wiya, hankadi so ari e makko, o wiyataake ko ɓuri heewde ko, ko balɗe 15, alaa. Oɗo ne waawi yahde haa balɗe 20. So yettiima balɗe 20 ɗe, so dartiima o laaɓi, so dartaaki o laaɓaani. Aha. Kono noon ko adii lebbi 3 ɗi, ko adii lebbi 3 ɗi, oɗo tesketee ko hono debbo mo sowaaki ni. Oɗo ko ɓuri heewde e ƴiiƴam ella makko ko balɗe 15. Aha. Kono noon, ɗoon kadi ene luura won wiiɓe caggal ko adii lebbi 3 ɗi e caggal lebbi 3 ɗi fof foti. Ɗum Cheikh Khalil ne haala ɗum. Eyi. Kono noon ko ɓuri heewde ko lollude ko, ko adii lebbi 3 ɗi yo anndu, hono no adan ni tan, hono nde o sowaaki nde, no ñaawoore makko waano ni, ko noon wayi. Kono so hasii timmi lebbi 3 yo anndu, hankadi so ko teskota ko balɗe 15 tan. So yettiima balɗe 15, so dartiima, moƴƴi, so dartaaki o ɓeydat balɗe 5 goɗɗe, o fanndo balɗe 5. E nder balɗe 5 ɗe, so dartiima o laaɓi, so dartaaki haa woni balɗe 5 goɗɗi, woni balɗe 20, hankadi so dartiima, so dartaaki yo anndu ɗam ɗo ƴiiƴam ko ƴiiƴam jarga wiyetee. O debbo ko jargaaɗo, o wonaa piiliiɗo. O so gayni o yaha o ƴeewtoyo cellal makko. Ɗoon noon ko caggal lebbi 3 mbiɗen. So yehi noon lebbi 3 haa reedu ndu woni lebbi 6. So reedu ndu woni lebbi 6 hankadi, wiyetaake balɗe 15 o teskoto, 15 ɗi so timmi, o ɓeyda heen balɗe 5 wona 20, alaa. Oɗo hankadi ko balɗe 20 haa balɗe 25. So dartiima heen o laaɓi, so dartaaki o ɓeyda balɗe 5 goɗɗe haa wona balɗe 30, haa wona lewru. Aha. So yehi haa woni hedde lewru, o sahaa yo anndu o laaɓi. So dartiima o laaɓi, so dartaaki o laaɓi. Yo anndu haa jooni ƴiiƴam gonɗam ɗo ɗam ko ƴiiƴam ella, ƴiiƴam ñaw, kono wonaa ƴiiƴam peeliiɗo. Aha. Jooni noon, en kaali saha dumunna mo ngannduɗaa ko heen ko ɓuri heewde e ƴiiƴam ɗam haaɗi, woni balɗe 15, won debbo mo sowaaki. Kono noon, ko ɓuri famɗude heen ko alaa dottooɗe. Hay so tawii ko gootol tan, duñannde wootere ari, o yii e ñalawma gooto, e walla feccere ñalawma tan ari e makko gootol, yo anndu o fiiliima. Hankadi kala ñaawooje arannooje e debbo piiliiɗo ari e makko. Hankadi so dartiima, ñalawma he tan ari fodde minita 30 tan darti, yo anndu o loototo. Alaa e sago o looto janaaba. Sabu o fiiliima. Ɗum ko ɓuri famɗude ko alaa dottooɗe. Hay so tawii ko duñannde wootere ari. Wa amma laaɓal ngal noon, hakkunde laaɓal e laaɓal, ko ɓuri heewde heen ko, ko ɓuri famɗude heen ko mbiyannoomi ko balɗe 15. Ko ɓuri famɗude e laaɓal. So a nanii ɗum, woni so tawii ƴiiƴam ɗam ari e makko, darti, o laaɓi, omo looto, o looti, omo juula, o yehi haa woni balɗe 10. So tawii o yiiti ari e makko, yo anndu koko ɓenni ko heen jeyaa. Ko ƴiiƴam ɓennuɗam ɗam ko heen jeyaa, yo anndu ñalɗi makko ɗi koko taƴondiri. Ko ñaawoore debbo mo ngannduɗaa ƴiiƴam makko nde taƴondira, ko heen o jeyaa. Kono noon, so hasii woni balɗe 15, caggal ko laaɓi haa o looti ko, woni balɗe 15 nde fuɗɗi artude e makko, yo anndu ko ƴiiƴam fiilayru goɗɗo ari e makko. Yo anndu ko ñaawoore wonde ko ƴiiƴam goɗɗam fiilayru goɗɗo arti e makko. Aha, ko ɓuri heewde rewɓe noon ko par lewru. Woɓɓe lewru ndu manka ñalawma walla balɗe 2 walla 3, woɓɓe noon lewru ndu fawa seeɗa. Woɓɓe kadi hay ñawne wona sababu, woɓɓe njaha haa lebbi 4 taw nji'aani, walla lebbi 3 taw nji'aani. Taw ko ñaw woni sababu o. Kono ko ɓuri heewde ko lewru joomum heewi yiide, ko ɓuri famɗude ko yo anndu ko balɗe 15. Ko noon woni no yaarata. Aha. Jooni noon, debbo mo ngannduɗaa omo wondi e janaaba, omo wondino e ƴiiƴam fiilayru, oɗo o wiyetaake o loototo laabi ɗiɗi. Omo wonduno e ƴiiƴam fiilayru, o laaɓi, walla omo wondino e janaaba, hade janaaba o, hade makko lootaade, ƴiiƴam fiilayru ari e makko. Hankadi o accan, so laaɓoyi, o loototo ko laawol gootol. So tawi ko anniyi ko janaaba o, walla o anniyi ko fiilayru o, walla kala o anniyi ko ɗiɗɗi fof, kala ko waawi wonde heen, ɗiɗɗi fof heɓiima. Aha. So tawi kadi ko debbo gondunooɗo ƴiiƴam ɓesngu, haa jooni kadi ko noon. Caggal muɗum o fiili, hade makko lootaade. So laaɓoyi, lootngal gootal ngal ina yona ɗiɗɗi fof, o wiyetaake o loototo laabi ɗiɗi. Aha. Jooni noon, gorko gonduɗo e janaaba, so lootaniima janaaba o, ina yona lootngal juma. Nde wonno aljuma ina yiɗa joomum looto lootngal janaaba, seeɗa yaha juuloyde. So lootaniima janaaba o, lootngal aljuma o waawi naworde ɗum, o heɓora ɗum. So lootaniima janaaba, taw o aldaano e janaaba ni, omo waawi juulirde ɗum. Kono noon, so tawi o anniyi ko lootanaade aljuma o, taw omo wonduno e janaaba, ɗiɗi ɗi fof fokkiima. O heɓaani lootngal juma, o heɓaani lootngal janaaba. Nde wonno lootngal juma ngal ko sunna, te sunna o waawaa rondaade farilla o ga. Omo waawi noon anniyaade lootanaade janaaba o, on saha o nawora juma o. Eey. Kono noon so wi omo lootano juma o, janaaba o naatoro heen, hankadi sellata, sabu lootanaade janaaba o ko farilla. Eey. Banndiraaɓe, anndi en mbaynondirat, kaaɗen ɗo so Allah haaji, nde wonno hojomaaji ko heddi heen heewaani. So tawi en ngartoyi, inchallah, njokken kaalen debbo, ñaawoore debbo gonɗo e ƴiiƴam ɓesngu. Eey. E ko geɗe ɗe ngannduɗaa haa jooni kadi janaaba ina haɗa ɗum neɗɗo waɗde. Geɗe ɗe ngannduɗaa ina harmay debbo gonnuɗo e ƴiiƴam fiilayru, walla so ko gonnuɗo e janaaba, walla gorko gonɗo e janaaba. Inchallah, so en ngartiima en kaalen. Haa jooni noon koye sarɗiyeeji sellugol njuulu ngonɗen. Ngonɗen haalde ko wiyetee laaɓal e taƴre. Laaɓal e taƴre noon, heen ɗeeɗo geɗe fof naati. Lootanaade janaaba, fiilayru en, ƴiiƴam ɓesngu, kañum e wondude e janaaba fof ko heen naati, ko heen ngonɗen, inchallah. Wadde en kaaɗan ɗo haa sahaa goɗɗo so Allah haaji. Wonno ko yeewtere meɗen Konngol Lislaam ɗo e Piindi TV. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.